بسم الله الرحمن الرحيم. Naam. الفصل الثالث عشر. Naam. Ngal ɗo damal, kañum woni 13ɓiwal. Naam. Fi zikri, koye jangtaade. Maghazihi, konirɗe makko. Naam. Ɗo honoyno to, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa adadi, e limoore. Hujajihi, Naam. hajjuji makko, wa umarihi, Naam. e al umraji makko. Naam. Hujajihi noon o waɗi. Naam. Naam. Wa umarihi. Naam. O wi, wa adina al bari, sakkiti Allah tagɗo o. Naam. Lin nabi, wonande annabi o. Naam. Bi nasbi, e darnude. Rahan, wowru. Naam. Taduqqu, ombo hela. Naam. Walla ombo moñño. Hamata, hoore. Naam. Zil inkari, joom jeddugol. Naam. Wa sahmi, e mawnikinaare. Naam. Koye ngal ɗo damal, ombo haalana en. Naam. Nelaaɗo nde yamra. Naam. Sabu gila o ummi, kala ndo tooña, sahabaaɓe ɓe ngarata ko e makko. Naam. Koye men ne kela, en piya. Naam. O wi muñe. Naam. Wote joftude Allah yamrani joom haɓe. Naam. Wa awwalan, arwande, ayatul hajji. Naam. Ko aayi simoore hajji. Alleti, on aaya. Naam. Nazalat, won jippiiɗo. Naam. Min ba'di wa'din, ɓaawo fodoore. Difa'in, duñaneede, min ilahihim. Naam. E Allah maɓɓe o. Naam. Allah wiiɓe, ma yamruɓe maɓɓe ke yen kaɓe, Naam. te kañum waɗat défense o. Naam. Kañum kadi ma heedata ɓe heen, te ko Allah kadi jogori wallude ɓe. Naam. Allah fotni ɓe ɗum. Ayatul hajji o, Naam. ko uzina lilladina yuqataluna Naam. bi annahum zulimu. Naam. A nani de? Oɗo aaya kañum woni Naam. aaya dokkuɗo hankadi yamroore, Naam. yo nelaaɗo wottu haa ɓeede. Naam. O baadu caggal ɗum ɗo, Naam. ya ayyuha, simoore ari kadi. Naam. En wi ya ayyuha, heewe heen. Allah noddu e hima an annabi. Naam. Jahidul kuffara wal munafiqin. Naam. Ko goɗɗe mbaɗ noon. A nani de? Naam. Allah hankadi yamra mo, hankadi yo daro tan hankadi. Naam. Har nde koko waɗata tan. Naam. Jahidul kuffar. Ya ayyuha alladhina amanu, Naam. qatilu alladhina yalunakum Naam. minal kuffari. Naam. Ɗum ko ya ayyuha, addi ɗum ja'at ari, Naam. mukarraratan, filli fillini, Naam. minal kitaabi, deftere Qur'aana nde, Naam. al azizi, teddunde, Naam. al muhkami, ñeññande. Naam. El Hadj Malick noon wiima, aan almudo, irtasimi. Naam. Ya janngu, Naam. jangtaɗa. Udrus, Naam. wa tazkuruhu. Naam. Won irtasimi o. Naam. Nani de? Ya janngu, Naam. ya janngu, te Naam. jangtaɗa ɗum. Naam. A nani de? Summa btada, o fuɗɗi. Naam. Billadi, e nden huunde. Naam. Min khawfihi, e keɓe kuli ɗum, e kulol makko talabu, eɓe ɗaɓɓi. Naam. Hulde annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Min khawfihi, e o rutti koye annabi. Naam. Talabu itfa'ahu. Naam. Adana o, woni faandaare maɓɓe ko yiɗde ñifde Naam. annoore nde Allah tellini nde. Naam. Yuriduna an yutfi'u nurallahi. Naam. Aha. Naam. Eɓe njiɗi ñifde Naam. duɗal ngal Allah huɓɓi. Naam. A nani de? Za'idina, ndeki noon. Ke mbiyata ko eɓe ñifi. Naam. Za'idina, ke ɓeyduɓe. Naam. Annaara, jeyngol ngol. Bidarami, wawñude. Naam. Ɓe njogorno ko ñifde. Ndeke noon jeyngol wawñi kisam. Naam. Ya rubba, heewi. Yawmin, ñalawma. Naam. Tawasaw. Ɓe mbasiyondiri. Naam. Maanaa ne jooni lil kifaayi bihi. Naam. Habde e makko. Kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Heewi ke ɓe mbasiyondiri heen. Bil jiddi, e soobe. Naam. Law yanfukhuna. Naam. Wonde ɓe ngutti al yawma, ñalawma. Naam. Fi fahmi. Naam. Ɗum mere. Nde alaa safaara. Sa huɓɓi ɗum. Naam. Huɓɓata. Naam. A nani de? Naam. Ah, jooni noon, o wi li Hamzatin. Naam. Hamza. Naam. Oɗo ko ammun nabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Aqada al mukhtaru alwiyatan. Naam. Nelaaɗo totti mbo drapeau o. Naam. Nani de? Oɗo o première Naam. patrouille mo Nelaaɗo neli, naam, ko Hamza erdi ɗum. Naam. Nani de? Caggal ɗum, naam, deuxième patrouille, naam, Ubayda. Naam. Summa Ubayda. Naam. Ubayda oɗo, Ubayda bun Haris, naam, bun Abdul Muttalib. Naam. Caggal ɗum, naam, summa Saad. Naam. Troisième patrouille, ko Saad e hoore mum. Naam. Oɗo ko Saad ibn Abi Waqqas. Naam. Kanko woni Daygamil Buhami. Naam. Bargal Baroɗe. Naam. Bargal Baroɗe. A nani de? Naam. Eyi. Naam. Kanko wiyama kanko, naam, wiyama ko Seydina Ali. Naam. Ɗo kam hankadi ni addiri tan. Ɓay Saad Daygamil Buhami. Naam. Kanko tan dokkaten ɗum. Naam. Birasi Zai. Koye hoore, naam, mana lewru jeenaɓuru. Naam. Qala wi al ba'du yogo. Naam. Zaka jara. Nden kewi. Naam. Nden dogi. Fil aami hitaande. Naam. Tabi'il ula. Naam. Hitaande rewde e hitaande arwaniiri. Naam. Won deuxième hitaande. Naam. Ah, koye sana thaniya min al hijra. Naam. Ah, fi sahri sabi'a. Ɗo, naam, yamron nde joli. Naam. El Hadj noon wi, Yala khulfin. Naam. Eyi, ndaw ko haawni. Heewi ndaw mbaawi luurdude. Naam. Ɓe seerenɓe de, kamɓe keɓe luurdooɓe tan. Naam. Ceerno nen duko ɗum. Naam. Sabu yaqulul baadu. Naam. Ɓe mbi ko fi sahri Ramadan. Naam. Ɓe mbi ala min sanatil ula. Ɓe mbi ala fi rabiul awwali. Naam. Min sana thaniya. Naam. Ɓe mbi baada rabiul akhir min sana thaniya. Naam. Ceerno wi ala khulfin. Kamɓe de keɓe luurdooɓe tan. Naam. Kamɓe ɗo seerenɓe keɓe luurdooɓe tan. Naam. Surtout kadi, maanaa ne joni, naam, ahlu zal fanni. Naam. Yaa ɗum to banngal siira. Naam. Luural wonata heen. Sikke alaa heen. Naam. Ɗum woni yala khulfihim. Naam. Ya luural maɓɓe. Haa keɓe luuri. Naam. Jooni noon wi kan, magazihi. Naam. Wi kan ko 20. Naam. Wa o ko jeegom. Ka fof ko 20. Naam. 26. Naam. Magazihi. Magazihi. Naam. A nanii dey? 20 alli fof nen ɗoon. Naam. Alli fof ko limaaɗo. Naam. Wi kan ko kaɓɓol. Naam. Ma yusaddu bihil kiis wa gayrihi. Naam. Kaɓɓirta kam alwikaaw. Ene ñanga ɗum sahaaji alwikaaw. Naam. Wa huna ramzun. Wa huwa 27. Naam. Eeyi. 27. Naam. Waawa ko jeegom, ka fof 20, goɗɗo alli fof mbatta ɗum heen. Won wi kan, won wiiɓe, naam, wonde golowol makko ko 27. Naam. Won wiiɓe, naam, alaa ko yahdi 29. Naam. Mubridan, waawi wonde heen fof, naam, koko ɓuɓɓini, kabidan heeñere. Naam. Kabidan noon, kañum ne ko ramzu, naam, ko 26. Naam. 26. Naam. A nanii de? Naam. Mubridan noon woni, mubridan noon woni mbo wona. Naam. A nanii de? Wi kan, naam, ko 27. Naam. Magazihi. Naam. Yahdi, a nanii de? Naam. Kañum ko 29. Naam. A nanii de? Naam. Kabidan ko 26. Naam. Mubridan kabida. Naam. Ala khilafin. Haa jooni de koye luural tan. Naam. Atana are men. Naam. Min zawil qadami. Naam. Ardiiɓe ɓe mbaawi luurdude. Naam. Ɓe luuri heen no feewi. Naam. Ko yimɓe limtan ma noon. Naam. Ko mbiimaami ko, limoore maɓɓe. Naam. Nani de. Nani de. Naam. Abwa, wolde wiyeteende Abwa. Naam. Won wiiɓe nde wiyetee kadi, naam, ko maanaa Ghazwatu, naam, Waddaan. Ɓe mbiyata Waddaan. Naam. A nanii de? Wa hiya Waddaan. Naam. Naam. Rewi heen ko Buwaat. Naam. Wolde nde wiyee Buwaat. Naam. Rewi heen ko wolde nde wiyee Usayra. Naam. Summa Ghazwatu Safwaani. Naam. Ɓeen ndewi heen. Naam. Wa Badrun. E wolde Badri. Naam. Qitaalun. Ko hare ma Sulaymi. Naam. Ma wo qitaalun ma Sulaymi. Naam. Ghazwatu Bani Sulaym, Bani Sulaym. Nanii de? Naam. Sahaaji, hurufaaji alfuuji, naam, ko ittat ɗumen. Naam. Ko daruratu siyar. Naam. Ɗum adda ɗum wadde noon. Wa Qaynuqaa'un. Naam. Ɗum ne ko, maanaa ne jooni, Qaynuqaa ko Yahuudiyankooɓe. Naam. O tawnoo ɓe Madiina. Naam. O jaggondiri e muɗum. Naam. Sawiiqun, wolde Sawiiqa. Naam. Won Ghazwatu Sawiiq. Naam. Ba'duhu Ghatafaan. Ɗum ɗo ne ko wolde. Naam. Summa Buhraan. Naam. Caggal ɗum ko Buhraan. Naam. Uhdun, wolde nde wiyee Uhd, naam, nde ɗo noon ko Waqa'atul Ghumami, naam, kañum woni Ghazwatul Ahzan. Naam. Ghazwatul Ahzan, naam, wolde mette, wolde sunooji, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Sahaabaaɓe piyaama heen piggal bonngal, naam, sallallahu alayhi wa sallam, o loriima heen loro muusɗo. Naam. Ko nde ɗo wolde udduloraaɗe golowol ɗe fof. Caggal ɗum, Hamra. Naam. Hamra. Naam. Wolde nde wiyee Hamra. Naam. En wiyetee ko Hamra ul Asad. Naam. Noon en mbiyat ɗum. Wa huwa mawdi'un ala 8 amyalin min al Madina. Naam. A nanii de? Rewi heen, naam, Ghazwatu Bani Nadir. Naam. Rewi heen ko Ghazwatu Zatu Riqa. Naam. Zatu Riqa. Naam. Nanii de? Naam. No Ruqa ɗum o. Maw'idun, ko ɗum woni maw'idul jandal. Naam. Nanii de? Naam. Ne wa Ghazwatu Dawmatul Jandal en mbiyat ɗum. Wa hiya madinatun baynaha wa bayna Dimask. Naam. Khamsa layali. Naam. Jammaaji joyi. Naam. Caggal ɗum, ko Muraysi'un. Naam. Wal Ahzab. O wi pelle ɗe. Naam. O ɗum ne ko Ghazwatul Ahzab. Naam. A janngi en ɗum. O wi la tanami. Naam. Oto ronku. Naam. O wi la tanami. Waqta darsi. Naam. Wa taalim. Naam. El Hadj Malick, awaakhirul kalimaat ɗi fof, won ko jofto heen. Naam. Aan almuudo janngo ngo, woɗɗaano. Naam. Nani de, o tawi ɗen janngata. Naam. La tanami. Ɗum woni woɗɗaano de. Naam. Rewi heen, Ghazwat Bani Qurayza. Naam. Ɓeeɗo qawmun min al yahud. Naam. A nani de, watti 20. Naam. Ghazwatu Bani Lahyan. Naam. Watti 21. Ghazwatu Hudaybiya. Naam. A nani de, naam, Hudaybiya. Naam. Wa ghabatun, e ghaba, e Khaybarun, Wadil Qura. Naam. Istalimi. Naam. O ya jebbil walla ya heɓɓo. Naam. Istalimi, naam, ya heɓɓo. Naam. O tottan mami ko. Naam. Istalimi, naam, asma'u hadhihi al-ghazawat, naam, allati usriduha alayka. Naam. Ko tottat mami ko, ko limtanmi ko, dagga ɗum junngo ma. Naam. A nanii de? Naam. Eey. Rewi heen Umratul Qada, rewi heen ko Fatuhu Makka, rewi heen ko Ghazwatu Hunayn. Naam. A nanii de? A watti 28, Ghazwatu Taif. Naam. Rewi heen watti 29, ko Ghazwatu Tabuk. Naam. Ɗii ɗoo wolde woni wattindii nde. Naam. Ɓe mbii ɗum Ghazwatul Asir wal Fatiha. Naam. Wa huwa makanun ma'rufun. Wa huwa ala nisfi masafati bayna Madina wa Dimask. Naam. Wa hiya yawma dhak min biladi Rum. Naam. A nanii de? E min musta'marati. Naam. Ɗum koye maɓɓe jeyaa. Eey. Naam. Fa hadhihi kulluha hadaraha ar-rasul, naam, al-karim, sallallahu alayhi wa sallam, naam, bi nafsihi, wa in lam yuqatil, naam, fi ba'diha. Naam. Ɗiɗo fof tawaama. Kono noon, woni heen ko jillaani heen. Naam. A nanii de? O haɓaaka. Naam. Jooni noon, o limtan men, naam, goɗɗi ɗi ngannduɗaa, naam, e mana ɗo, o wi bi nafsihi, koye hoore makko noon, naam, qad ghaza. O haɓaama. Nanii de? Naam. Haadi bila kadibin. Naam. E nder ɗiɗo kadi, naam, o suɓti heen ɗi ngannduɗaa, naam, kanko e hoore makko, naam, o haɓaama heen. Naam. O meeɗaa warde heen hay gooto noon. Naam. O meeɗi warde ko neɗɗo gooto, naam, e nguurndam makko. Naam. Eey. Naam. Ubay bun Khalaf. Naam. Eey. On gooto, naam, o meeɗi warde e wolde Uhud. Naam. On ne tooñɗo. Omo yaha e nder Makka. Naam. On hawre makko. Wii mbo, hanka min jogori warde mo. Naam. Mbeɗa jogii puccu ngo ngannduɗaa. Naam. Mbeɗa ñammin ɗum ceeli teew. Mbeɗa ñammin ɗum gawri. Naam. Ma mi waɗɗo ɗum, mi war ma. Naam. Nelaaɗo wi ko min jogori warde mi dow makko. Eey. Naam. Ñande wolde Uhud, nde huunde yehi haa wuli, haa wuli, naam, o ummito tan, o mbaɗɗi puccu ngu. Naam. O ari o yetti, o heɓi Muhammadu yettu, yo yaltu Bawol. Sahabaaɓe keɓɓii mbo. Naam. O wi mi soklaani mon de. Kanko yo yaltu won ko min kaalduno. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam bukkiti boowal. Naam. Waaji ɓe ɗaccide amen. Waaji gon jogino ɗon gaawal, o heɓti gaawal ngal. Naam. Tan o acci ngal, ngal furti junngo makko. Birti o taw o ƴeewi tenue mo ɓoorni o, naam, won palsel ngol o yii heen, o toɓɓi ngel. Naam. Anen fellooɓe normal ɓe, ɓen keewi memtaade. Naam. So a memi ɗo, kural makko ɗon tan yanata. Naam. Nelaaɗo ƴeewi mbo, tawi pootel nen ɗon, tan Nelaaɗo toɓɓi ɗon. Waajo witti mbo tan ŋesti mbo, naam, yuwani mbo, ŋestu mbo tan yawti. Naam. Tan o rutti, woyi hee kam, enen mi dañi bone. Woyi hee kam, yimɓe jagge makko. Naam. Han kadi, ma kangal. Naam. An ko mem ma tan, naata ne ma ko ŋestu ma tan. Naam. O wi alaa, o wi noon ko baroomi. Has ko tuɗɗi am ko maayo. Naam. Has ko sirƴi am tan ma maayo. Naam. O, ko haali bon mbeɗi. Naam. Te noon Allah waɗi ɗum, o hottande o maayi. Naam. Te ko ɗum waɗi mo. Naam. Eey. Nani de? Naam. Oɗo gooto sallallahu alayhi wa sallam, naam, meeɗi warde e hare. Naam. A nani de? Eey. Naam. Mbe sikki so waɗaano ko waɗi ko, Nelaaɗo wiyi tan yo ar. Naam. Ɗum woni bi nafsihi, ko e hoore makko. Naam. Qad ghaza, o honi. Naam. Haadi ɗiɗo bila kadibin, tawa aldaa e fenaande. Naam. Fi tis'i, kiɗi jeenayi. Salla, o waafi. Naam. Suyufan silaama. Naam. Judna, hokki. Eɓe ndokki. Naam. Ɓe rakhmi dusi. Naam. Dusi ndokka ko ñaami. Naam. E yimɓe maayɓe. Fathun. Naam. Wolde Fathu Makka. Muraysi'un. Ɗum ko wolde. Naam. Ɗum woni jeenayi ɗi. Badrun. Naam. Khaybarun. Uhudun. Naam. Qurayzatun. Naam. Taifun. Istaqimi. Wal Khandaq. Naam. Wal Khandaqu, Khandaqa, istaqimi ya foote. Naam. Ɗiɗo jeenayi, woni Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, maana has ko woni, o haɓaama heen, naam, kono o meeɗaa warde hay gooto kanko. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. A nanii dey? Naam. Mbatten heen hakkillaaji. Woyi maana ne jooni won wiiɓe, naam, ɓe ɓeydi heen jeenayi ɗi, won ɓeyduɓe heen Hunayni. Naam. Ziida ɓeydaama heen. Nadirun ko wiyetee Nadir. Naam. Summa Wadi Qura, naam, wa Ghabatun, wa Saraya. Patruuji ɗo neldi ɗi noon, naam, fayna kañum addu zami. Naam. Ko 47. Naam. Maana ne jooni dawriya. Naam. Minen min mbiyan ko dawriya. Naam. A nanii de? Dawriya woni peloton. Nani de? Naam. Fasaiduji kañum en ndokkete, yo mbaɗ patrouille e diiwaan o, naam, mbele ma njii maale ken tindine, gaña. Naam. Ɗum wonno dawriya. Naam. Won ko wiyetee wahda walla sariya, ɗum ko sous-groupement, naam, walla unité. Wahda woni unité. Naam. Sous-groupement woni sariya. A nani de? Naam. Ko noon min inniranno ɗum. Naam. A nani de? Kono noon toujours noon nokku fof, ene waawi tawa ene jogii, naam, ne haaldata won geɗe. Naam. Ma zala o seeraani, yaghzuhum, omo haɓa e maɓɓe. Naam. Hatta hum, haa kamɓe, dakhalu, eɓe naati, naam, fi diini, e diine o, fawjan. Naam. Dente fawjan ko dente. Naam. Muddata dumunna. Naam. A muddata dumunna. Al umami fode ko azmina. Naam. A nani de? Muddatul azmina. Ko dumunna nden tan. Naam. A nani de? Naam. Wal ma'na anna al ghazawati, naam, allati kharaja fiha sallallahu alayhi wa sallam, naam, bi nafsihi 27 kama taqaddama. Naam. Wallati waqa'a al qitalu fiha min ashabihi, naam, wa huwa hadirun, tis'un. Naam. وليس معناه أنه صلى الله عليه وسلم قاتل في تسع منها وباشر فيها القتال، لأنه صلى الله عليه وسلم لم يقاتل في غزوة إلا في أحد. إلا في أحد. ولم يقتل كده أحدا إلا أبي بن خلف. وبهذا يفسر قول الشيخ في تسع سل سيوفا جدن للرخم. للرخم. Won duuti ɗe. Hajja hajji. Hajja hajji. Rasulu nelaaɗo. Salaa sallam laabi tati. Qabla ko adii hijratihi fergo makko. O wi nelaaɗo noon, o hajji Makka. O maana ni jooni laabi tati, had makko ferde. Baadu ɓaawo, uhsuban. O wi ya limtu, hajjatal islami, hajjul islam. Nan sa tantazimu, ko ɗum yuɓɓo, won nayi. Eeyi, wadde laabi nayi tan, o meeɗi hajjoyde. O hajjatul battindiiɗo o, hajjatul islam won hajjatul wada. On watte ɗiɗo tati. A nani won joyi. O kana laati, khayru ɓurɗo moƴƴude. Alwara winndere nde. 60, 60 baada 30. O nawri, on nanande jooni, 63 ngelooba. Mu'tiqan, o mbon dimɗinɗo. Muhdiyan, o mbonde baɗɗo hadiya. Yaa heen mel karami teddu. Karami teddungal. Sallallahu alaihi wasallam, ɗo yehi hajjatul, ɗo yehi e ko maana, hajjatul wada, o nawri 60, o rimɗini 63 maccuɗo. 63 maccuɗo. O bori 63 ngelooba. Ko timmitin ko o 100 nde, Aliyu addi ɗum to Yaman. Nden o addi on, o wi Aliyu, ɗum ɗo kanko borani hoore makko. 63 ɗi, kanko borani ɗum hoore makko. O wi Aliyu ko heddi ko, an woni heen. Ko timmitin 100. Wa arba'un nayi. Umar woni al umra. Alhaji mana pewɗo o. Wiyama o waɗi umraji nayi. O qila wiyama salasun tati. O wi la tara a yiyata noon. Abadan ha abada. Muhsi, tongowo. Ikhtilafihim lural maɓɓe. O wi bid'a hay goto wawi yaltude maɓɓe. Koye luuɓ tan en ngoni. Wa kulluha kañum kala. Kana latin fi zi qi'datin. Koye qida. Nani de? Koye lewru wiyetende, satturan, taskiri hen. Zi qi'datin. Waqa'at yen. Amit. Ya war. Ubaydika. Ubaydaka. Maccuɗo ma. Fil imani limanagal. Wa salami. E l'islam. Zi qida. Ɓe mbi zi qida. Qaf o. Waɗede mbo kasra nde. Nani de? O waɗede mbo fatha nde. Kanko e zil hijjati. Wala hajjati. A nani de? O wi ɗum ɗo, Ibnu Malik wiide sella. En sella kiɗi mbaɗe kasra. Kono noon, zul qada ɓuri fewde. Zul hijja, taw ko kasra. Alha o, won kasra. O ɗo won qaf o, won fatha. Kañum ɓuri moƴƴude. Kono noon sella. Wa kulluha kana fi zi qidatin. Waqa'at. Koye nduɗo lewru yen. O wi amit, ya war, Ubaydaka maccingel ma, fil imani wa salami, ko woni duwade kanko ceerno. Yo Allah waram e limanagal. Yo Allah waram e l'islam. Sallim, hisnu, an Allah ala sayyidin, e kalifa khussat, omo hertina, safa ene hertina, safa'atu tefoore makko. Dawil kabair jomiraɓe bakkutuji mawɗi. Kayyan juumel maɓɓe ndar, minen ko mi e lepte Allah. Allah, mbeɗa ñaago ma, ya manani jooni, e kalifa mo ngannduɗaa, en jogii tefoore, tefoore nde ngannduɗaa, omo hertinini ɗum yimɓe waɗooɓe bakkutuji mawɗi e aduna o. Bel ma Allah danndu ɓe lepte. Sallallahu alayhi wa sallam. Fati salatul fatiha.